hande bo mi dilli kesa wangi kit kawati modda joni nder lesdi Marwa. Bismillah Allah Allah goto jawmu duya Allah am amodo Allah am boniyeti hande bo be joni mi dilli lesdi Marwa modda joni dole am minota mi dilli Marwa be jadu am goto Musa kalamu Musa war dille lesdi Marwa ngam dum wuro hayru lesdi Marwa bodi wallahi sai Marwa lesdi man ba Makka min kam mi yerti Marwa jaɓɓan hoɓɓe bana lesdi Makka. Musa jokku en dilla lesdi Marwa Musa jokku en hota lesdi Marwa. Umar minoti en dilla lesdi Marwa modda joni dole men enota yamare Marwa taske on heban go hoɓɓe seyo mon bo duɗan nder lesdi moɗon gama aje modda hitande mande yanki ɓe ƴewni men ha Marwa dole men enota fada modda ɗum fada mawɓe fada manga ngota nder lesde duniya. Aija bajara debbo danejo boɗɗo hikka bo a taski a ƴewni himɓe maɗa hikka bo a taski a ƴewni himɓe maɗa galɓe heedi fu kadi ɓe yaldira ha Marwa. No tele mi yewtan no tele mi yewtan be inde rabbana rahmanu mi fuɗɗiri jawmu duniya Allahu jawmu lahira mi torima rabbana Allahu riskoram hayro renam be sharru konde en nder bawɗe ma hande bo nda ɓe noddiyam yiɗiraɓe lesdi Marwa joniyam dalila fada men fada modda dalila fada men fada modda ngami noti on law mi wari notugo lesdi Marwa on mi wari notugo ngam darjade mo danejo bottuɗo Aisha Bazara sandu bottuɗo Aisha Bazara dada nyamudu yama Aisha Bazara dada fodu balle ma santan ado vivoya koko watama min kam mi wima no tele mi yewtan. Aisha Bazara debbo danejo bottuɗo dada hande kam ɓernde maɗa fewi nda jamaje ma ɓe fu ɓe ɗo tarima ngam darja fada modda dada jebba sannu bottuɗo dada Abubakar sannu dottiwa Aisha Bazara sannu bottuɗo Salawudini baba nda mi jabbima sannu dottiwa baba nyamudu yama agoɗɗo gonga mi wi agoɗɗo gonga nyamudu yama sannu dottiwa gorko Aissatu sannu bottuɗo baba Abbo be Abbasi dottiwa sannu dottiwa baba nda mi lellima Umaru baba nda mi jabbima baba Sabo sannu dottiwa gorko Halimatu sannu bottuɗo baba Awalu sannu dottiwa président régional jinor kadi sannu baba am ndami lellima hami firta jokke ngam mi leloya hamadama hanglowa sannu dottiwa hamadama hanglowa goɗɗo gonga a holli gonga baba ndami yettima gorko Raihana sannu bottuɗo baba Maryam an fu ndami sanima baba Maryam habe Aminatu sannu bottuɗo an fu ndami lellima président régional Adamawa ndami lellima baba bo mi yettima
Dabo inwa ndotti wana mi jabima, Dabo inwa ndotti wana mi yetima. A holli gonga baba se mi lelama, Gorko Bilkis sannu ma sannu botulo, Baba Hajja